basal gaynaaki ma wiya nawimmi buunaaji ɗacci ñalone huɗumay hammadan waray selkaay sambam gasay gaddani mbalmi gitam ɗanaaki ndewmi bonel ngabbaaɗo balmi fetele allaaɗo sinno wona rafi mango e jubbam kumata gooleeje e tebbam gasata nde boyiɗi hammadan maayata e ladde sambam wure sabi ɗonka e bojji ndoƴƴi kabro jungam haway komi ciifi mi diwa mi sot mi laylay mi jucca mi dogga mi dardata mi yamla mi ɓusono mboɗowuji mi yeeƴo mi lemo bangeji itam kawe kono añɓe jayili dukat jaka o mi heɗoy bolal linguji nodda ngare fijowel ngo fijo ngo alda e ñañoji ko haala kural tan ne conni fijirlon carte yoɗani sakay hedde hesniɓe maale ndiwgu ko momtaki maale ndiwgu jamfaji wolungal bone wulli jara ilu lital liti darngi wutti kaynande wutti wuli ɓuɓani ma wiye jir woni warmoji o yamiri sala e boyɗi e vayda e yayaji pobbi sugñaji ɗiƴam jaruji yo wasi salin yetnaji e halkare amadou racine e bomare yaya sare idel buuyi e miñiraɗo saydou samba e sosiɗi e hucci so e lamtoro balɗe tati ko liggaɓe to e inal basuji ciile mbeye aslat e baji reyde dutunoɗi goto goto on bettama cente cente on coggama ha kasuji on meƴƴama e ɓen niɓɓe on cuddama sira mumel guita kaɓɓama callalle on geƴƴilama senduraji on numbama kantare golle on wallama e kala konwaji on kirsama e dow lawol on beddama hobbi e boyeji on dokkama on saatu on kattama muritani naɓe kala jinwima ñande julɓe on jajaki nde nene soyni leƴƴaki ɓikkon ɓalwi mobelaji namdi baba so jultani debbo ene paade mandaji lanniɗo tottimo ɓata kuuji na kabra mo manda wodani sabu yanoɓe ɓe guurani mi hiwti woyi o deƴƴani laaguji son kalani namdam ɗeɗo on jabaki to saare ɓeɗo heedi mi yutto komi ƴettowo ratu e tami komi naworowo mi ngaylo tuni irtowo mi firlo guenalan bittowo so gitam jani e sulyeji mi yiitata mbiɗo moni kudduji e baltuyon tawi moƴani e ƴewyet sersa e yetnaji on saatu somi ruttima PRDS mama wiya karmodira e ɗanade alay saago ko ñawore
warɓe koye ko heeferɓe ɓe keforiɗi ɓe tuubani maɓe tuub ɓe teddani ngar ñett loppet sariyaji e député ji ciine senayi basal gaynaak ma wiyana wimmi buunaji ɗacci ñalone ɓuɗumay ammadam waray selkaji sambam dasay gaddanji mbalmi gitam ɗanaki ndewmi bonel ngabbaɗo balmi fetele allaɗo sinno wona rafi mango e jubbam kumata gooleje e teppam gasata nde boyiɗi hammadam maya